Hiɓe mari neene Afrik, ɓe mari baaba Afrik, ɓe mari banndiraaɓe worɓe, ɓe mari musidal, ɓe mari toolodal. Welayɓe lan, yimɓe am ɓe mi jeydi ka diina, ɓe mi jeydi ka leñol e ka ɓe mi kafidi e leydi. Miɗo weltani on, miɗo jarni on, golleeji mon ɗin no welde lan, hiɗon laykude, hiɗon partagude, hiɗon abonaade, ko e huunde wootere. Haray non, si ɗenngal toowi hakkille soray, je m'excuse. Hannde ko honɗum addimmi yewtugol ɗo, haray en yi'ii vidéo waɗirɗo hella leydi Europe, ko tawata no yowondiri e ɓee banndiraaɓe men. Ɓee banndiraaɓe men sonnaaɓe ɓe tawata ko ɓe, woɓɓe ko jaajiraaɓe men, woɓɓe ko yaayiraaɓe men, woɓɓe ko miñiraaɓe men, woɓɓe kadi wona e ɓiɓɓe men. Ɓay ko en ensemble. Woɓɓe kadi wona e neeniraaɓe men. Haray en yi'ii o action mo mi tawata vidéo woni ɗo viral, ko tawata banndiraawo men influenceuse jo, mo mi hawrondirta e vidéoji mum. Mi anndaa si vidéo on ko moodi makko feƴƴini on vidéo, e si tawi ko njaatigi makko feƴƴini on vidéo ka réseaux sociaux. Haray ko ɗum addimmi ɗo, mi faala haalangol on, onon ɓee banndiraaɓe amen. Wattanee hilla, aduna luttataa, mo waawi yo waɗu doy. Dimo non ko hersoowo, dimo ko annditoowo, dimo ko miijitotooɗo. Dimo waɗataa ɗii piiji ɗi won ɗon waɗde. Miijitee seeɗa, waɗon e hoore mon, maa waɗon e neene gootooɓe mon, ɗii piiji ɗi won ɗon waɗde hannde. Moodiɓɓe mon ka wonirɗon ton. Hannde soldaaji buy no immaade ɗo, yaha rewa ka ndiyam. Woɓɓe lutta, woɓɓe lummoya. Ɓe yaha ɓe naata, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓa kaydi ko innetee sukkar. Ɓe doga ɓe yaara ɗa, ɓe yaara ɗa, ɓe doga ɓe waɗa livraison, ɓe heɓa 1 euro, 2 euros, 3 euros, 10 euros, ɓe mooɓindira. Hiɓe mari neene Afrik, ɓe mari baaba Afrik, ɓe mari banndiraaɓe worɓe, ɓe mari musidal, ɓe mari toolodal Afrik. Ɓe acca ɓen ɗon fuu, ɓe wi'a ko onon ɓe faalaa dewgal. Kaka ndiyam ɓe rewno, hiɓe waawno luttude. Haray ɓe mari neene gootooɓe Afrik, maa baaba gootooɓe, ɓe duwa wallitaade. Ɓe acca ɓen ɗon fuu, ɓe ƴetta ndin jawdi maɓɓe, ɓe jomba ma, ɓe naɓa ma haa hewta Europe. Hewta Europe, annda a hewti a jooɗike, hollaa ɓe an. Ko jokkirnoɗaa ɓe ko fii no yaaraa Europe. A jokkiraano ɓe sabu giggol. A yiɗaano ɓe. Ko kun maɓɓe kun, kun maɓɓe kun yiɗunoɗaa. Ko yaadu Europe faalanoɗaa. Jooni non ɓay a hewti Europe, hannde kadi wonaa ɓe haaju maa. En ɓeydondiray, en wattindiray e feere. Wattanee hilla banndiraaɓe an rewɓe. On ɗon waɗde ko. Miijitee seeɗa. Aduna gasataa gorko si o jombiima dewgal e sunna e farilla, alaa yiɗɗo ma ɓuri on. Gorko mo yiɗaa ma ko keleyaagal lannoto ma. Ko yo mo boni ɗum. Kala gorko jombuɗo on, anndee himo yiɗi on. Maa ɗum hannde si a ndaari, onon rewɓe ɓen, hiɗon ɓuri men ɗuuɗude. On est près de 8 milliards à 9 milliards d'individus sur terre. Kono si a ndaari fayda près de 5 milliards on fof ko on rewɓe. Hiɗon ɗuuɗi ɓuri men. Hay men jombi nayo ko Islam yamiri kon, hay no woodi heddiiɓe ɓe jombaaka. So on heɓii dewle, joytee dewle mon ɗen, teddinee dewle mon ɗen. Wota on jiiɓu dewle mon ɗen. Dewgal no woni sacré. Hulee haqqe oti on. Oti yangike ton, hocciti on, anndaa ko honno o heɓiri. O jombi on, on yiidi ka réseaux sociaux, on yi'i photo woy makko ni e ni, o jombi on, o naɓi on Europe. So on tawi on koye appartement mum ko gatal woni weƴƴitaade, waale takkon makko ka gatal ɗon. Wonden e makko, yurmondiron. Wallindiron fii yo on heɓu ɓeynguure. Wallindiron fii si on heɓii yo on nattu Afrik ka mon gollo. Kono onon ɓee banndiraaɓe amen, on yaafoto moƴƴa. Min lan yiɗi on moƴƴa non. Woɓɓe innay lan, je suis féministe. Mais il faut que je vous dise la vérité. Ko wonɗon waɗde kon no muusude men, no sonjude men moƴƴa non. Sonjude men moƴƴa non. Wattanee hilla, accee ko on ɗon waɗde kon. Accee ko on ɗon waɗde kon. Wota on jiiɓu hoore mon taw hersin mawɓe mon. Hannde an ka wonɗaa ɗoo ni, ndaaru o vidéo ɗoo fiiti, o audio ɗoo. Ko wowlata an tigi fow o yi'ii ma ka vidéo gonɗaa wowlude. Mo yimɓe jaaraynoo hanki, ɓe jentinoo hanki. Yimɓe innaynooɓe o banndiraawo ɗoo, c'est un exemple, c'est un bon exemple. Mais on voit que l'apparence est trompeuse. En français, on dit, c'est pas tout ce qui brille qui est de l'or. Naa ko jalbi woo woni kaŋŋe. Accee ko wonɗon waɗde kon, banndiraaɓe am ɓe. Hannde rewɓe buy no Europe ɗo, yahuɓe ton, hara ko laawol ɓe rewri ka ndiyam, ɓe yeeyi, ɓe yaani hoore maɓɓe. No woodi woɓɓe hara ko mawɓe maɓɓe naɓi ɓe, no woodi woɓɓe ko ton ɓe heɓa. Soldaaji buy naatuɗi no ton no waawi toragol ɓen jomba. Ɓe jomba ton, ko kamɓe naɓi, naa kamɓe naɓi ɓe. Si ɓe serti, tampi, si ɓe wondi tanniye. Mais onon itta ɓen Afrique, tawata ko bledarjo, yangi ƴetti on Afrique, naɓi on Europe. Wallahi billahi, ɗon duwa miijitaade ma ɗum, on heɓay haqqe oti, on heɓay haqqe oti moƴƴa non. So miijitaaki, wallahi on heɓay haqqe oti. So on heɓiile haqqe oti, on jinday haaron kon, parce que haqqeeji goo no ton, ko ka aduna ɗo, ka aduna ɗo, ka wonɗen ɗo, ko ɗo ɗi, ko ɗe ɗi yoɓetee, ɗum naa haa laahara. On heɓay jindude e dewle, on heɓataa ka wonɗon. Kala henndiiɗo on no anndi, ko itti on kon ɗaa, ko ɗum ittata on ka makko. Parce que oti yi'ay ka hakkille mum a trahisi goɗɗo, gorko a trahisay lan. Éternellement insatisfait. Haray si mi iwri ɗon kadi mi yaara e onon ɓe banndiraaɓe on worɓe soldaaji. Fof ko en soldaaji yaltuɗi ɓay naa ka men mi woni min kadi miɗo e leydi Sénégal, miɗo ari ɓeytagol e ganndal. En ɓeydindiray e piiji ɗin fof. Wattanen hillay ko wonɗen waɗde kon. Hannde soldaaji buy no naɓude ɓeynguuli mum Europe ɗo, kono kadi ko soldaaji ɓaleeji wonɗi ton kadi woni kelaade murtina ɓen rewɓe. Haray c'est anguille sous roche. Rewɓe ɓen ɓe keli, debbo kelitotaako kanko tun, ko gorko goo kelotoo mo. An kadi miijito seeɗa, annda a wuuri seeɗa, a maaya e po ma. Annda an kadi ɗa mari banndiraaɓe. Ma annda an kadi si a jombi ni, si goɗɗo kelike ɓeyngu ma, si welete. Ta ɗimmoojo ma naɓu ɓeyngu mum Europe. An acca piiji ɗin fof jokka ɓeyngu ɗimmoojo ma mo naɓi Europe. Miijito seeɗa. Si ɗemngal toowi, hakkille soray, mon frère. Accen ɗum, labaaka. Ta goreejo ma jombu jiwo, o wakkilo, o yango, o letto, o acca yimɓe makko ɓen ɗo, o jomba ɓeyngu makko, o naɓa mo Europe. An taw an alaa mo jokka, sinaa on. An taw ko ɓeyngu goreejo ma jokkata, ko on murtinta, ko on ittata ka dewgal mum. Parce que ɗen waɗde jugement non, en wonta nokku gootum, en yewta e côtéji ɗin fof, hollen faiblesse ji ɗin. Haray soldaaji wattane hilla. Wattane hilla moƴƴa. Accen janfondirgol. Hannde piiji buy no feƴƴude e ngol leñol men. Piiji hay duwanooɗi wonde ɓuutu. Piiji ɗi duwanooka yaltineede ka réseaux sociaux hannde. Ɗin piiji no yaltineede ka réseaux sociaux. Wano so a ƴetti affaire dewgal. Le mariage est secret. Le mariage est sacré. Wonaa ko ɗo yiwde kon fof ka réseaux sociaux ɗo woni goonga, woni ɗuma. Min Alpha Omar Bulliyel kam woni, miɗa mari problème ji, des problèmes internes. Ko mi seediɗaaɗo, j'ai eu un divorce. Mais est-ce que mi ari ka réseaux sociaux ɗo mi explique divorce an on? Miɗo marani ɗum ɗon hoore an, anndu ɓen no anndi, kono mi wirtataa hoore an. Awa accee wirtugol hoore mon ka réseaux sociaux ɗo. Ko mi célibataire jo kam mi woni ɗo. Mais hay gooto anndaa histoire an on, sinaa mawɓe an ɓen e entourage an on. Kono mi araali mi yewti mo ɗo. Onon kadi wattanee hilla argol yewton histoire ji mon ɗin ɗo, accen janfondirgol. Yurmondiren, jogondiren, wonen huunde wootere. Allah waɗa barki e men. Haray si mi ariino ko haa ɗo, affaire a sii.